Tanzania. You see this? Allah renda. Mais boy, affaire on déyide. Regarde-moi ça. Haydara nantantilla. Wow. Je ko vraiment wari ko. Parce que bah environ je sais pas quelques mètres. Sumi yan mayango. Oh. Garage Njabal. No hoti. Yalare. Tero mun mi do mi ala crédit. C'est vrai. C'est vrai réseau nanga, réseau ni yettiga. Mi ala crédit. So tawi sohli balla. Sumi fayri lawol ngol. Aha, mi yetti mayo. Ouais. Wow, ana affaire on deji de. Affaire o dal. Mi ari kono. Oh. Voilà. Boy, c'est calme. Hein? La Denville. Il y a des moyens de stress. Mais quand même, il faut le bénir. Mi jippo hamme ma ndiyam ɗam. Mi ronka artude. Ɗum wona mi heɓi ko jimmi ko artude. Ɗum ɓuri yidde e memde ndiyam ɗam. Mi hoti. Mi mimaro mi ari haga. Hay indication goto mi ala sona rewde e lawol he. No asawillah. Min ari maps. Bami localiser nokko darmi taw mi bani focci seeɗa e koyngal kono kam en yaho on saha pelli mi arti mi ari haga mais c'est calme on orgol birtide kam nani ne fay hedde ga mi yi hen goto babiraɗo goto ne woni yesso mbiɗa heptini mo kono mi anda inde makko jon noon koni ɗum wayda ladde nde ndi ɓuuɓi on jibafe ɗe no ɓeɗorto hendu ɓuumdu vraiment huuɗo ko ene mawni mais sukkani ha ɓurti par ce que aɗa yiya less aɗa yiya leydi ndi mi saɓori en plus mi fottiɗo e teppe nande teppe baaji kadi teppe ɗe ɗe timmi guillen koccumgal leggal kam mbimi kam jiiɗo kam fof yiye kam mbiɗa jogui armation kam wona juuɗo ɓe ngo meyyade là ils vont me respecter mi weltindi juuɗe tan aɗa yiya ay to ay wandu yawma dal fijatande halama ladde nde padem hol on ladde nde seeɗa regardez imagine sa hoɗiga aɗa jogui mbalon ma e behon ma aɗa jogui nayon ma gertoɗe ma taw kadi vraiment ka gaynako aɗa andani ɗum fof ne rewi lawol gertoɗe ma kadi aɗa waɗi feere ɗe goni en sécurité ɗe mbala ɗum moƴƴi guila ɗe congaka e beyma fof mais aɗa woni en sécurité mais gane waɗi en sécurité par ce que en général hoɓɓe gaɓe ene goni e jaam alors ne waɗi sécurité ene woni en sécurité ayi enat jaam tan a ini jaam tan jaam heɓa inchallah
mais c'est parfait vraiment. Ene wuro ha heɓi ɗiɗon affaire ji ene wuro way wondude e moyen mo ganduɗa sa yiɗi yaade ville ɓurɗomo ɓadade fof aɗa wawi yaade taw aɗa wawi addude ko sohlata toon et tout. leɗɗe digre ɗe kelliɗe ɗon ɓeɗe kewi ɗon ouais ga gurdam nan ga wonande yiɗɓe wurde e ladde ɓe ɗo jardin ji ma taw ko ñamata ko an waɗata ɗum récolté machallah waɗat fayida ma en ɓadima bando wiyeɗa liɗɗi sa wayani no seeku ni mi yejiri hollude on teppe ɗe mbirtinomi ɗe cikku mi yawri caggal to woni oto mo mbirtimi ga o nan o wirtinoma kam après garmi taw mo gaari ɗo tawani hen hay goto yimɓe jeeyi haji mumen way accumi waɗa nanano o yaltata parce que c'est pas normal de montrer matarkil jano way ayi ɗam ɗo ndiyam ɗum joni so tawi ne wonanno ɗo comme ça ndungu o ha arta ɗum a dañata probléme ndiyam ko jawdi ma ene yara ɓuri moƴƴude ni taw aɗa jogui mini forage la voiture là mi wi taw won hettimɓe o exactement hunde e teppe ɗe mbiyammi ɗe nani mais ɗi jinomi ɗe ɓurɗo mawnude kadi ɓuri labtude ɗo kam ɓe wi ko teppere cukalel ni set lac beautiful ndiyam ɗam yaaja ene yehi haga taw jida e maayo ngo ne yehi haga anda sene ɓenni ɗo noon kono hay ɗum ɗo est ce que ɗam yettaki gani non ɗo ala ndiyam imagine ɗo so wayni goniram tan wano toujours no waɗi ndiyam mi vertiɗi ngol ɗo vertigol ndi ne hecciɗi kono noon kadi neɗɗo heɓantako ma woodi wiɓe ñande foof tulta ne hecciɗi ɗum o yahani alhamdulillah so tawi won ganduɗo to gonmi mbeɗa sikki mi haalani to gonmi so tawi won ganduɗo ɗo gonmi ɗo comment laisse binda inde to gonmi ɗo hono ɗe teppe kalanomi kono mbima mi yi ɓurde ɗo mawnude way bandiraɓe on jaram les vidéos
c'est un peu long ladde weli komi garnoɗo ga fofde seeɗa par ce que keccum ngol ne weli fofde hendu leɗɗe nder ne weli fofde surtout souvent lekki ki birtimi fof to bafe ɗe comme ça wallahi affaire o ne weli